Ouais, rasta. Bon, mi ari kikiɗe ɗo waɗangol ma ridim goto mi joɗɗinanama ɗo ridim saƴƴitama seeɗa parce que ɓay joni élection ji ɗin feƴƴi investiture Alpha Condé on waɗama min mi alta fi politique ɗa andilan ka min moi je m'en fous affaire politique mawɗo minen ɗo min Nedi Pullo a yiyata men ala fi politique nous on s'en fout non élection feƴƴi a combatani fulɓe ɓen a wuccu waccanniki a haali a gayni ayi déjà aynomi ɓornori non aylan waɗi plaidungan kun ɗo la jooɗiɗo wa fendo tan ko iwnoɗa Mauritanie iɗa bambisakum ma kum Mauritanie ɗa yarde Sénégal seka yarda Babylone mawɗo donc ɗatal ngal non donc ɗandi ko ni ɓe ɓorno sotton donc hande ɗo ko ammi ari fi mum ɗo tu vois donc mi alanima min numa ya Selou Nedi Pullo mi haali mi ronki parce que si a attaque ay goɗɗo attaque an min ko enen ɗo ɓuuri andidirde mi yehi Bruxelles en waddi balɗe seeɗa e nder appartement ɗon en wondi ko on gorejo men mo andidirɗen e mum ɗon goto en fijidi e makko en andidiri ɗon très bien il s'est passé plein de choses en fiji en jalli mais mi tawi hakkille maɗe no faaɗi andi ɓenne miñanne ay koto a fami ka miñanne ay koto parce que mi conseille noma min numa bon hande ɓayari a naati réseaux sociaux a naati Facebook yennoje ɗen fof acci maintenant il faut à un moment donné que tu t'occupes de ta carrière musicale yalta o affaire jidira yalta o affaire wonso wansan piiji ɗin ɗum ɗon ananda e mo mawɗo tu vois bon suite à ma vidéo précédente parce que miɗo andi ɗum ɗon forcément a petta e plon sa yi vidéo on mais mi yennalima ton mi mankalima respect komi wali tun parce que andi min miiɗa fenande a ari ɗo a feni hoore police française on j'ai démenti parce que fallait que je demande cela et voilà donc Nedi Pullo fus waɗama ha hande waɗalima goɗɗum ɓay noon an si goɗɗo ɓurima hakkil a petta plomb an a yiɗa goɗɗo ɓure an piiji ɗin fof ko mayi dow anda si kureɗa wayna ko demi ɓen fof mayi dow fenande naɓa ɓe ha on to accitaɓe ɓe piito mawɗo avion wal ngal lanco hoore wecce selu ɗum min numa Selou seeda e ɗum ɗon fop waɗa o carrière musical ma o mawɗo moƴƴina t-shirt to waɗa placement de produit mawɗo waɗa marketing ma on waɗa t-shirt to mayi dow mawɗo windaɗo t-shirt to koye mayi dow yeeya koye 20 € mawɗo 20 € pet si a yeeyi 50 t-shirt à raison de 20 € ça te fait 1000 € mon gars donc ɗum ɗon tu yaltinanima clip mako so tawi kalisi ala minnuma jama ono ɗo yimɓe no woodi ɗo waw faalaɓe ma wallitade faalaɓe ma soutenude kono ƴettirɗa lan wa ennemi jo ma ƴettirɗa yimɓe entourage ma wa ennemi ɓe ma bref hande noon joni ɗa jooɗi ɗo a acciti yimugol a ari a naati affaire waɗugol campagne fi Selou Dalen ça n'engage que toi tu vois a waɗi campagne fi Selou Dalen ɗo ha a ari a attaque mbariga alors c'est ko ɗon bonnuɗa fop mi yalannomam mais bizarrement tu vois tu fais une vidéo. La première vidéo qu'on a reçue ici, pas qu'on a été complètement intervenu. Il m'a landa de ma solution, m'a landa de ma aide. Il a innu de kanko. Allah yobe waru mo kon hender on gere. Auton dogude. Ko fiyon nu accanto ngotoje den doga. Gra anni menega ça fait longtemps même. Mene ko nya ka tan ko ndiri ga quoi. Ne ko nu waddi on e ko nya kabbe. Ɓe koni hankaɓe ko contrat men ɓe woni quoi par ce que ay boutique jahende ni woɓɓe naɗe ɓe ga fi no ɓe bonnira fi si grain fuɗɗike mardi o fi ɓe joni ɓe fourage goɓɓe quoi joni noon enquête a hulu andi ɗo ko mamen wula par ce que ɓe ɗuuɗi ɓuuri men ko quoi ay ga konto wonɗa ni actuellement ɗo meɗen doit ko walla men konto e lagine wonɗa menen ko Conakry Kisoso hula ɗon yoɓe ware Allah ya tawe maya ɓe mbayɗa hulide Allah mi torike man fattike man Allah wotaɓe wowoɓe Conakry Kisoso innaɗa huuli Allah ware wawi inna hiɗa soutenude communauté fulɓe ɓen fop innaɗa soutenude ɓen ɗon fay ko pullu noddama yewtida e makko ko live makko inna Allah ɓe waru won ɗon e nder on guere ɗon mawɗo je pense que c'est pas normal dans la tête mais vraiment ha hoorema ne joɗaki ɗum ɗon feƴƴa Nedi Pullo waɗa vidéo attaque soso ɓen tawa ɗon kadi hinaya aru wallitoɗamo ma ɗum haalanamo goɗɗum ko ya inno himɓe ɓe fop yoɓe boykotumo
inna himbe ben fop yobe désabonné ko page makko, inna himbe ben fop t'as appelé toute la communauté guinéenne, t'as appelé toute la jeunesse guinéenne de l'Europe, wombe ben France do yobe arbe hirsamo, be hirsamo kanko e bengu makko e bibbe makko ben. Encore dugula. Nedi Pullo, ce qui nous lie au fait, c'est même pas l'amitié déjà, tu vois. Ça fait depuis ça fait des années que yango dilé de porto do mako saudi do mako wadi piji de pop. Donc ça y nyabata ton don ataka on don arewa yorean. Pourtant ko ni do buri anendirde. Donc min doit attaquer de on remo. On a invité mon copagement l'année dernière. On a intervenu copagement. Il dit mon intérêt na goti. Dun no velalimo. Parce que ansa guma kala ko halata ime ben ko nunnu. Kala ko wadata ime ben ko yutir bawo wadammi. Mais maintenant andi de jamais dit mon frère. Tu sais qu'est-ce qu'on pense. Tu sais qu'est-ce qu'on mène comme combat. Da andi on no me way. Mena men jota ko wadgo live, mena men yimbe wada be live, na men blogger be. Mais de mari be ngure bibbe comme un danko, mais de mari golle, on s'occupe. Tu vois? On s'occupe. Mais piji ma di fop mahindo ya hir son karijo ya wadon dum ari ataki ala jisellu do ayni do so lamaki do so immaki do darti do on ya hir so yombe anda wayi yensetu go be barmina wobbe hara ida jodi Bruxelles do ida fima goro makum ko lakuma do ida jodi ko dambugal lakuma don dans ton petit lac là-bas là, parce que je sais où t'habites, t'inquiète. C'est minimum mido anduma mais comme yanda ko no hadi min ara halna la min peji di madu noddane di pour le téléphone, vous réglez vos différences au téléphone, réglons différents du monde in téléphone. Hara na ya yaltu do ina imbe yobe hirsa goddo. Ari do a wadi wonso wansare do mawdo. Danko hore ma mon frère, c'est la dim peji. Danko hore ma. Madum bete walli to da be nguma o danko ma an walli to be nguma o danko ma. Mawdo ya soda chonchi soda pade paroda harana ko choncho mawdo sigudun do mawdo ida wadi tun dudunji da wadi dumaji mawdo ida jodi wadi kufuneru boderu mon frère dum on date don fe ino ko 2021 ni mawdo ko 2021 ni, donc c'est le dimpiji donc nyama ko keldi nyama hara ko keldi mawdo ida mari debbo keldudo himbe buyno jodi lede porto don dabbude bengu himbe ronki hebugol bengu ko keldi. Be ronku mawdo anda mari debbo alla nokkorma debbo keldudo mawdo on non kadi da wadde mik makko hore makko a hersata billahi a hersata nano manko gol ma respect ko kadi na kadi manko gol respect abonné be mabe won be mabe suivre parce que one day à un moment donné au fait il faut se dire les choses les gars en fulbe be mi anda ko problème hondu marden wallahi parce que comment est-ce que an yalta inna yobe arbe hirsa goddo harakadi ko musi do ma pullo himbe be nata der ton ko der live ma benna ma big up benna ma grand merci benna ma big up. Je pense que à un moment donné, tu vois, c'est des gens, peut-être que 80% c'est des analphabètes et il a continué de laver le cerveau avec ton idéologie de merde là, il nous goldo République de Fouta. Quelle République de Fouta, mon frère? Il n'y a pas de République de Fouta. La Guinée, Maudo. Tu vois? Maintenant, qu'on a créé Menjandi. Awata, mais c'est une idée, mais qu'on a créé Maudo. Afamika. Awata. Mais on dit, mais ben fop. Ça, il n'a pas mai in Fouta, jallo mai waden République de Fouta. Ko foti hara hida wallini. C'est 30 000 euros, ma 40 000 euros, ma 50 000 euros, da mari hectare ji, hara ko leede, da mari torenji leede mawdo. Inna bo min hino do ko gebala ngal ni. Yaltina dum do wallina himbe be ganda ko sobe wonda. Jamma on immo fudda non gollugol mo en gide mojja. Ba yayi fulbe ben wona no wadirade. Mais jodda do mawdo harayi hay goddo inuma itten 20 euros walli to danyembe ben ko nakri do wawata ala. 20 euros ko marda kon ko joggo fimira goro mako. Ɗum no hirsini. Si mi haalide andi ko fiyon ɗum parce que miɗo andi fimu. Min mi fenata hoore ma. Miɗo anduma iɗa andimi. Tant que iɗa arde atakani di pullo. Mi ara mi sakkita côté hoore ma nde wotere. Ko min alama ɗum no. Sa fala noon kadi min yimmoto men ya Bruxelles joɗɗen yewten
hala namen ko honɗum men waɗuma na ɗum hala na mbaringan ko honɗum o waɗuma. O invitinoma e Madagascar o innima yaw hokkama toon debbo ɓe ɓoosama rewɓe labaɓe no toon ɓe ɓoosama ɓe hettina ɓandu ma ndum ha moƴƴa acca yawgol Bruxelles ɗo lewru ɓe lewru mawɗo ɓe ɓoose fiya ñaamu social um ko 1000 euros 1200 euros mon frère hoore ɗi duuɓi ma ɗo par ce que min mi yalanta piyon gotum minen nde meɗen heɓa duuɓi ma ɗin hara men hoyti âge ma on hara no woodi komin hecci hande a fami ka minen ko objectif amen on noon par ce que meɗen mari ɗo ɓiɓɓe meɗen mari ɗo ɓe en guure mawɗo meɗen mari famille donc meɗen wallitade ɓen ɗon fop meɗen andi kon ɗum men joɗani ɗo meɗen andi kon ɗum anti men ɗo peji ɗin fof ko waɗɓugol hakkil carrière musical ma on boni anati UFDG bon au début RPG en yewta fi mum parce que ɗum ɗon fof no andi fi mum anati UFDG a wuro warani ka ɗon ha ronki mais kon ɗum hiɓuɗa intérêt e nder mum taw parce que min hande mi yaal hiɗa watti t-shirt tum UFDG hay ɗum ɗon ɓe ronkuma okkugol ko carte de membre tum ɓe okkuma wattoɗa peut-être t-shirt tum UFDG inna wawi ɗum ɗo ko ni mais mon frère ɗa waɗi tun ɗu dolo koru ma ɗon e ndugu kufnayru ma boɗeru hiɗa joɗi tun hiɗa waɗi luneti wal hiɗa wotta won ko feeti mawɗo a ɓurino jelijo pay koy no nata nder to innama big up hara ɓe anda kon ɗum ɗa haalde hiɗa laafa ɓe cerveau on tun par ce que anko a pullo tun peji ɗin fof ko pullo hande ɗon ɗo joni noon kon ɗum ko noon suit ton kono tuma kadi watta live haala fi goɗɗum ko woni concret waɗu live incita pay koy jeunesse on incita ɓe yoɓe investisse waɗu live walli inna jama o wonɓe ɓen Europe o koy pay koy wonkoye lumbugol ara yoɓe yimɓe ɓen wallito ɓen ɗon parce que situation en Babylone hande c'est compliqué tu vois parce que kon mari abonné ɓe kon watta vidéo kon watta live non yimɓe ɓen wallito bete koye pay koye lumbay koye ara ɗo ara nene ala baba ala mawɗo ɓe sutuna ɓe ha ɓe hetta hoore maɓɓe ɓe hetta kaydi ɓe heɓa kaydi ɓe fuɗɗa gollugol ɓe ɓa situation waɗa live incita jama o yoɓe investisse vraiment comme elles sont honnêtement sincèrement hara na takki ko ɗum woni bonnugol fi pullo ko ɗinkin bonki ɗon on naafiɗi yagal ɗon mawɗo mi sikki tum ɓen yimɓe ɗon ils ont la schizophrénie tu sais c'est quoi la schizophrénie hara ko phase terminale ils ont le syndrome de la patte blanche mon frère fop fetino iwtiri tum ɓawa dammi no inna tum oui de bene oui comme ça hiɓe nunna tun haro keɓe anda fimo anda joɗi leɗe porto ɗo mawɗo ɗenna pay koy ɓe yaltuɓe ferokaji ɗenna pay koy pas de recul politique nafima a handa fi politique a haalta fi Conakry a haala fi Laguiné a handa fi Laguiné mawɗo a ƴewno Laguiné hay mi anda ko duuɓi julmarɗa hande ni a wata yiltade toon par ce que ɓe attaqueɗa ɓen fop hande ɗo surtout laamu ngu sa yiltika ɗo ɓe fembete net donc an e Laguiné taw tant que coronol jooɗi ko laamu a yata Laguiné c'est mort moi je te dis c'est mort joni noon qu'est ce que tu vas faire donc ɗum innuma ɓatto ɓeygu ma moƴƴa wallitoɗamo o danko ma hetta hoore ma soda coñci paroɗa hara ɗiɗa laaɓiɗa hentini hiɗa ñamude ko kelɗi ɗa wadde sport ɓandu ma ndu no jalbi no janɗi mawɗo ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko min ko mi yanoto ngiduɗen ayino lan ka mi torota ko mi watta fus miɗo mari mi mari kum ɗon miɗo mari poti uŋankun ɗo magbana uŋanku miɗo joginde kun ɗo miɗo jogi concande miɗo parade no mi wawi non miɗo laaɓi pos nafi yalugol ɗo fi Grand Barry White Grand Barry accude mi haala fi mako nder vidéo ɗo tu vois na waɗugol publicité ma on mais a invite Barry White ari a inviti mo on welditi hari ɗon haɓuno élection ji ɗin ko ɓatti ɗo sabu UFDG sabu affaire politique yennuɗa mawɓe makko ɓe mankuɗamo respect on kadi fus waɗama o haalani aduna fof hari ko neutre o tawaka affaire politique ko feƴƴi kon Laguiné a anda fimum mi anda fimum goɗɗo anda fimum ko hakkude makko e Allah e wonɓe ɓen ton tawa koye joɗo ɗo yenna oya mawɓe makko ɓen a hersata
kanko bete himo jooɗi Bruxelles himo gollude himo jogii auto makko on himo sodde conci o paro himo tiiɗi mo wadde sport himo ñamude ko kelɗi himo pompade parfum mawɗo mo laaɓi pos mo hintini mon frère andarde comparoɗa e on himo feƴƴitima pon noon kadi donc waɗu hakkil ko ɗum mennata paykun ne ay koto wonde piiji kono toon conseil min majum nde paykun ne ay koto donc yaltu Facebook mon frère yaltu Facebook accita waɗugol live sa partage piiji ko page ma waɗu musique ji ma ɗin ma waɗa taali ma ɗin bete parce qu'à un moment donné si t'as pas d'avenir t'as des souvenirs tu vois non minen min kippanta politicien jo min gueranta min doganta fi politicien jo min waɗata politique si nous on se bat pour la souveraineté d'un peuple mais pas pour un politicien ni pour de la politique ɗayde hoorema ko panafricain est ce que ɗande ko noon panafricanisme ɗande ko noon panafricanisme ɗande ko noon en panafricain yoɓatoɗa Kémi Séba yoɓatoɗa LDN a Gukci en ɗo mako yewtida e jama on anda ko noon panafricanisme encore panafutanisme mon frère ñama jaɓere mawɗo yalta assalamu aleykum alhamdoulillahi machallah fenade waɗa loksiji ɗon mawɗo innawre mum ko pullo ɗa wawi haala ɗa wawi pular c'est normal ɗa wawi pular ɓay ko pular tun haalta a wata soso a wata maninka a wata fusko pular tun anduɗa no haale tu vois donc seluɗin piiji ɗon mi sikki tun ɗo sima ɗum ara a majji tu vas finir tout seul tu vas vieillir tout seul an e loksi ma ɗi no fima goron ɗo wona clocharge pari e Bruxelles ɗo no yamen yuroma mawɗo men sonnama ka fewu men fija men jala ɗo men haccama ɗo men jokkajo amen mawɗo joɗɗa men jitoɗa inna a simi anono jakka koye pay komi jentatono ɓe komin noon mo maala ngomi ɗantama donc min jito moƴƴa a fami ka ɓattoɗa ɓe nguma o wallitoma a heɓata sigo debbo ɗo c'est mort komin halanma ko duguɗa yawɗa fottoyɗa e rewɓe wo on hakke ɗon yiltoto hoorema dandi noon kon ɗum min yalangol ɗum donc si a jaɓi ha aduna o lanna sa ɓurti hunduko ma kon haala finedi pour jamais parce que hay goto ara yaala e réglement ɗo taw et ça moi je ne l'accepte pas si mi artino waɗgol live mawɗo hara lampari ya moƴƴi ara na conci Mauritanie mi watti a fami ka ñaara mi ɓorno ara sa yi lanɗa andilam de fam donc janto moƴƴa fama ƴetta recul miijitoɗa min nima waɗu placement de produit kippu carrière musical ma on waɗa marketing page ma on waɗa publicité mawɗo ɓattoɗa jama on ɓe wallitoma o combat pullo je sais pas jusqu'où ça va te mener mon frère tu te crées des ennemis pour rien mon gars